Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Musidɓam tedduɓe, on calminaama, on njuuraama, on njettaama, on manaama. Mi salmini kala ɓiɗɗo pullo tawateeɗo e duunde Baaba Adama he. Kala ɓiɗɗo pullo biyowo mbimi mbimami, salminaama to salmintee, weltotooɗo salminaama ɗoon. Musidɓe tedduɓe, en ngari kadi waɗde ko ngoowɗen waɗde, woni daarol men Dikirjo Moolo, mo kese mum kadi kiiɗe mum haalude, jokkiten kadi ƴeewen holko Hammadi waddete kadi hannde. Ɗum noon, minen men ɓennude, en njiino Hammadi no yenniri simme ni, haa ɓooy noon nde Ceerno hooti o duuɗa simme, o yiɗi simmaade, tawi noon ndekete simme gasi, ko neɗɗo gooto ɗoon ne wiyee Samba, on gooto jogii ɗoon simme, on wii mo saɗa yiɗi simmaade, ko ma jimta jimol e simme belna ɗum. Eyi, ɗum nden noon Hammadi jaɓi, yimi simme jimol belngol. Nden Samba Kumba jaɓi noon rokkude mo simme, o simmi. Nde o simmi nden noon, o selli, o softi. O wayno wonaa kanko ñawnoo ni. Oɗon nganndi simme ne duuda no feewi, no feewi. Ɗum noon, puɗɗoɗen. Ndeen hiiri, ndeen hiiri, Hammadi en njehi addoyde jombaajo o. Yimɓe ɓe ina mbaama, yimɓe ɓe ina mbaama tan faade e galle he. Ndeen ɓe ɓadiima galle o tan, Hammadi fetti wullaango, o fii daande, "Mi salminii on jom galle en. Miin ngarmi ko diftaade. Nootitiimi ko dambordu jomboyel jam heewa faayiida. A mawnii e juuɗe neenooy ma, a mawnii e ndeenka baabooy ma, aɗa laamii ɓerɗe yontaaɓe. Catal kaŋŋe uurngol lati. Ɗo ngonɗaa ɗo ko weltaare, ɗo paaɗaa ɗo ko laamorde. Nduñcaa fooyre ɓamtaare, ñootaa leppi koddiigu wuro, so dewle ngonno ko ƴiiwoole, dewgal ma ko ngatamaare. Yo jeewru malde no adinooɓe, paamotiron no funndaaɓe. So a yehii, ñemmbu goggooy ma, jeewal jam debbo joom ñeeñal. Jurumdeero tammbiiɗo wuro, tekki muñal, roondii wune. Jombaajo o heblaa, waɗɗinaa e puccu, Hammadi ardii ina yima jimɗi duusirɗi. Jombaajo o wii, "Jiwel ina wayno waynori ko baak. Mbayniingu woynii jiwel jam. So a yehii njiyaa toon debbo, njiɗaa. So a yehii njiyaa toon gorko, njiɗaa. Haa cikka ko neene e baaba ma, tawa ko esiraaɓe lollirɓe ɓural." Hammadi ina fiya buubaa mum, ina yima, ñeeñɓe ina njaɓana ɗum. Nde tawnoo ko ɓiɓɓe moƴƴuɓe ɗiɗo e wuro ngo ndesotirta ɗoon. Gure ɗe fof noottitii. Alla e keewal yimɓe ɓe, Alla e keewal yimɓe ɓe, ndiftungu ngu ɗeɓataa hay sostude. Gulaali e kuljinaali e jimɗi e piyanɗe ina pella. Eɓe ngara haa ɓe ɓadii galle Demmba Ngeem ɗo jombaajo o fayi ɗo. Hammadi wayli sawru buuba. Hammadi wayli sawru buuba, yahdini heen jimol. Rewɓe ñeeñɓe yontaaɓe tinɓe koye mumen e yooɗɓe e welde daaɗe ina cawndii ndekkiri, ina njaɓana ɗum. Eɓe njaabotira e woɗɓe e wonɓe nder galle ɓe, eɓe njima jaɓɓorɗi jombaajo salla lada so ina naata galle. Hammadi darii e damal galle, fetti wullaango ina yima, Gawde naayo mi lumba, gawde naayo mi lumba, gawdel Sire Yero Belli. Gawde naayo mi lumba, gawde fof naayiima, gawdel Sire Yero Belli. Gawde naayo mi lumba, eɓe njaɓana mo. Hammadi wayli sawru Buuba e jimol, o toƴƴi daande. Hayyo, mi dañii bela, mi dañii bela afo galle, mi dañii bela wela yiide, mi dañii bela pittoowo joote. Jooɓiiɗo mbootu, tambiiɗo malal, bela uurɗo joom mbootu kaŋŋe, korsuɗo e galle, ɗooftiiɗo e sum. Min ngarii, yo min ngaddin bela, mate a alaa banndiraagal dewel. Mate a alaa banndiraagal dewel haa ara jaɓɓoo bela. Ñeeñɓe wonɓe nder galle ɓe nduttii, ɓe njimri e ko ɓe naamndii ko, ɓe mbii, mbiɗa jogii banndiraagal dewel haa doga jaɓɓoo bela, haa doga weddoo ñalel. Kummba Demmba, banndi mum debbo Bayal Demmba, banndum debbo Bayal Demmba, yalti e nder yimɓe ɓe, ina tambi horde loonde ndiyam haa o yottii, o totti mawɗo dammbooɓe o. Gulaali ngulli, jimɗi e kuljinaali e piyanɗe ina njahda. Ɓe naati galle, leece mbertaa, bisgal koondi waɗaa, jombaajo naatoyi suudu mum. Kiraaɗe ndeftaa, Hammadi e ñeeñɓe peŋi hiirde. Hammadi ina yima, ina wiya, yo yoɓe, suukara yo yoɓe, hannde dey suukara yoɓe, yo male jombaajo, yo male gawri e kosam, yo male kodde e kosam, yo male ɓikkon ngoron, yo male ɓikkon ndewon, yo yoɓe suukara yoɓe, hannde dey suukara yoɓe. Ɓe mbaali yimde, eɓe ngama, eɓe kuljina. So Hammadi amii haa tampi, wooda e ñeeñɓe ɓe jumbuɗo mbo, ama haa ɓooya wiya, ngoppee suka, ndaaree yummum, ɗo ko ndaaree woni. Dambordu duumii yontere, subaka fof gayi ina kirsee haa ñande ɓe ndambiti. Ɓiccotiral waɗaa, guppuli ndewi, ɓe ñalli wuppude haa hiiri. Hammadi ƴetti buuba mum, jaɓɓoyii ɓe, ina yimana ɓe jimɗi guppuli, o wiya, damboowel leeri yo, mi dambitiima jam e malal, so mi artii e dambude, yo mi damban banndi am gorko. Sukaaɓe rewɓe ɓe fof ina ndoondi kore comci, ina njaɓɓotira jimɗi. Hammadi wayli sawru Buuba ina wiya, yaay, yaay, ɗal gosi ɓuuɓa, gosi ɓuuɓa kaaɗam lamma, yaay, ɗal gosi ɓuuɓa. Ɓe ngari haa ɓe ɓadii galle o, eɓe njima, eɓe poɓɓa, eɓe mbiya, worɓe ɓe ngalaa petelaaji, pelle paali bamamɓe. Gelaajo Demmba yaltini fetel, fellani ɓe. Ngeɗeen ɓe naati damal galle o, ɓe mbaɗoyi adaa suudu jombaajo to. Ɓe ndooti kore ɗe e damal suudu jombaajo o, eɓe nduuƴa kore ɗe e leydi, eɓe mbiya, min ndambitiima jam e malal, dambordu dambitii, kono Hammadi woowaama e wuro, o yiɗaa ɓennude, sabu o anndaa to o yahata. Eeyi, noon tigi, musidɓe tedduɓe, ɗum noon kaaɗen ɗo e nder yannge welnde, welnde heɗaade E Hammadi, on njii ɗo ñeeñal ngal Hammadi e jimɗi mum no mbayi welde. Ɗum noon kaaɗen ɗo kadi haa yontere faande so hawri e weleede Geno.